Ya, assalamu aleykum, assalamu aleykum, banndiraaɓe ɓuuɓe fulɓe, on calminaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Ko juste DJ Ben Production arti ɗo aussi pour tintinde mon, donc, walla haalande mon, on chaîne Fouta Vision baɗanooɗo piraté. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, o watti ɗum récupéré. O watti ɗum récupéré, konko Dahab. Donc, eɗen mbiya banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe fof njaaraama, njaaraama no feewi, kadi ndariima heen darnde no foti daraade. Franchement, ko noon tan. Kadi Dahab, donc, woni guddinnoɗo chaîne mum, ene waɗi heen Fouta Vision. Omo waɗi heen produit ji Fouta Vision. Donc, Dahab wiima ya waɗ feere, vu que a dañi fodde 2000, bon, abonné walla 4000 abonné, je ne sais pas. Ya waɗ feere, donc, supprima vidéo ji ɗi, parce que o yiɗa waɗdema réclamation, o yiɗa waɗdema, so waɗimama porte droit d'auteur, walla so waɗimama réclamé, donc YouTube uddat chaîne ma. Vu que a yi ha dañi fodde ɗum ɗo, ya waɗ feere supprima vidéo ji ɗi. Donc, après, anne kadi continue travail ma. Donc, franchement, hay ɗum ɗo weeɓaani. Merci beaucoup, Dahab, de cette, ɗum ɗon kadi weeɓaani. Franchement, ko jogaade ɓernde moƴƴere tagata ɗum. Won gonannooɗo, donc, waɗata réclamé direct, trois avertissement, chaîne ma udde directement. Donc, c'est votre frère DJ Ben Production. En calmini gooto fof innde mum e yettoode mum. Wassalam.